Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama. Ko musidɗo mon Bokum Alassane. Kadi en ngarti ngam heblude ko faati e karallaagal Microsoft Excel. Donc, hannde oɗo vidéo njiyeten koko faati e mise en forme conditionnelle. Donc, eɗen liggo e tableau gooto, oɗo, ngol ɗo ɗerewol ngol njiiɗon. En mbaɗi ɗo comme eɗen njogii société, société o noon, kañum liggotoo koko faati e galleeji, ko wayno appartement ji en e galleeji, ko ɗum yeeyata. Ewa, donc haɓe njeeya galleeji, haɓe njeeya appartement ji. Donc eɗen njogii prix ji ɗi, min calcule heen kadi e vidéo ji men garooji ko faati e taxe uji ɗi, et puis mbaɗen kala montant ko yeeya, so tawi en ɓeydi heen taxe, mbaɗen heen. Kono hannde njiɗen tan ko mise en forme. Hannde ko njiɗɗen waɗde ko wiide e ɗiɗo prix ji, on njiyi eɗen njogii ɗo prix ji nani, oɗo colonne. E ɗiɗo prix ji, eɗen njiɗi so tawi prix o yettiima 10 millions, so tawi prix o yettiima 10 millions tan, yo waɗ heen couleur, yo waɗ heen couleur rose walla rouge, cuɓoɗen couleur mo njiɗɗen, mbaɗen heen. Donc, yeru, mbiyen so tawi jooni prix o yettiima walla ɓuri 10 millions walla 9 millions, yo waɗ heen couleur verte. Ɗum ko yeru. Donc, so tawi njiɗi waɗde ɗum, holno mbaɗten? Ko adii fof, en sélectionnat colonne prix o. So tawi en sélectionné colonne prix o, ngaren ɗo to winnda mise en forme conditionnelle. Donc, cliquen heen. So tawi en ngari heen, tawi en mbelaama ɗo jooni, kuutorɗen ɗo, mbiyen so tawi woni supérieur e joyi ko waɗata, kono enen njiɗɗen ko créer règle, njiɗɗen ko créer nouvelle règle. Eyi. Donc, en kuutoraaki ko waɗa par défaut ko, kono eɗen mbaawno huutoraade ko Excel waɗi ɗo par défaut. Donc, ɗo jooni so tawi jooni, les règles de valeur plus ou moins élevé. Ɗo jooni so tawi jooni eɗen njiɗi waɗde e valeur uji les 10 valeurs les plus élevées, c'est-à-dire prix ji 10 ɓurɗi toowde ɗi fof, eɗen mbaawi waɗde heen couleur mo njiɗɗen. Eyi, kono enen wonaa ɗum woni ko njiɗɗen waɗde ko. Enen njiɗɗen ko créer nouvelle règle. On sahaa ngareten ko ɗo nouvelle règle. So tawi en cliquii e nouvelle règle, ngaren ɗo. Ngaron to winnda appliquer une mise en forme unique aux cellules qui contient. Cliquon heen. Ɗo, to clique ɗo. So tawi en cliquii ɗo, donc enen ko njiɗɗen waɗde ko valeur de cellule, way, ko valeur. Donc accen ɗum, mbiyen ɗo comprise entre, ko njiɗɗen waɗde ko so tawi ko supérieur à, donc so tawi valeur cellule o kañum ɓuri, par exemple, mbaɗen so tawi kañum ɓuri 9 millions, 9 millions, so tawi ɓuri 9 millions, mbaɗen ɗo format, mbaɗen ɗo couleur mo njiɗɗen. Donc mbaɗen remplissage. Donc mbiyen yo waɗen couleur verte. Mbaɗen OK. So tawi en ngari ɗo, on njii. So tawi en ngari ɗo, cliquen e OK. On njii jooni. So tawi on ƴeewi e tableau men o, kala to prix o ɓuri 9 millions, o waɗi heen couleur verte. Donc hannde ko ɗum ɗo njiɗɗen waɗde. So Allah jaɓi, e vidéo ji garooji ɗi, min puɗɗo waɗde kala ko faati e calcul aji en, et puis ko way noon. Ɗum noon, banndiraaɓe, on calminaama.